En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmitoɗo. Geno bertuɗo leydi mum, mahi kammuji mum towɗi, waɗi hen duule ɓesɗe, tedduɗe e kala saha jippinoje diƴƴe. Sinkiri kammuji mum, nangue kame koode, jamma janggi koode ñaari lewru jalbina windere. En juule annabi makko mo yamiri en juule kala saha, bajjo Amina Kame Abdullahi, kodda kodda malaikaji. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni wodede men e o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala, jam balɗon rendo fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, lelata buuɗal yurmede feeña feeña e windere. So buuɗal yurmede feeri, feeñe windere waɗi caafe caafe, moni kala ɗuwa, ɗuwa e barke ɗe caafe. Yoga hen jiɗi ko riddude jangol, yoga hen jiɗi ko yornude kala ko kolli nge nangue. Yoga hen lira ɓalli mumen, e beele moni kala ene tina koyfugol ɓandu muɗum. Nde tawno so tawi ƴiƴam dogata e ɗaɗi, ɗaɗi ɓandu, ɗum addata ko wiyete jaɗɗo kame jaaɗo jaaɗo, njiya koyngal jaaɗa, jungo jaaɗa. Ko ɗum ni woni e kala saha ko addata ko wiyete paldangel, nde tawno ɗaɗol ngol fali. Ƴiƴam ɗam ronki dogde, dande muusi, koma ɗaɗol ngol focco, nde ƴiƴam ɗam doga, nde ɗaɗol ngol natta muusde. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɓatake kisal, bindaɗo ne yaada e buuɗal yurmede, ɓatake jaaduɗo e Qur'anil Karimu halla. Qur'anil Karimu halla woni haala Allah cañika, jippinaka e men, mbaɗka keeri, mbaɗka jokkere en ɗam, mbaɗka yiɗondirde, mbaɗka haaldude, mbaɗka ɗaɓɓude, mbaɗka wittude, mbaɗka ñamlude, mbaɗka nangodirde, mbaɗka tamodirde, nde tawno haala Geno ene yaadi e kala yonta. Sa nani kala yonta garɗo ene wawi tugnade e kaɗo haala, nde tawno woni toon ko geɗe ɗiɗi ɓurɗe mantinade. Woni e nder Qur'anil Karim koko wiyete fodanede e sappanede. O ko cappanaɗo, sa waɗi ɗum, a waɗi ɗum, a waɗi ɗum, mi nannuma jeyge. O ko potanaɗo, sa waɗi ɗum, a waɗi ɗum, a waɗi ɗum, mi nannuma aljanna. Ɗum woni ko wiyete wa'ad e wa'id. Allah subhanahu wa ta'ala haale deftere mum teddunde geɗe ɗiɗi ɗe ɓurɗen hande wasiyade yimɓe ɓe. Ko fati e ñamande e ko fati e dokkal. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala tagi neɗɗo, teddini neɗɗo, honni neɗɗo hakkunde jeeri e waalo. Woto won jimol, Allah honnima hakkunde jeeri e waalo. Holko woni hakkunde jeeri e waalo? Woni jeeri ko leɗɗe cañe, cukke, ɗo wiyete e kala saha sangre. Ɗaɓɓa mbitta, daña toon safara. Ɗaɓɓa mbitta, daña toon manganèse. Ɗaɓɓa mbitta, daña toon mercure. Ɗaɓɓa mbitta, daña toon gandal. Ɗum woni teddungal geno ngal honnuma e jeeri. Teddungal geno ngal honnuma e waalo. Aɗa jiime ngo maayo, maayo ngo waɗi kulle dogoje e maayo. Mbitta ganda ko woni e ngo maayo. Mbitta tawa kanŋeji e nder ngo maayo. Mbitta tawa ndelam kuɓɓam e ɗeɗo hennamaje. Mbitta tawa toon gande ɗe Allah moftanma toon. Ɗum woni ko wima, "Mi honnima e waalo, mi tottima ngal teddungal ha timmi." Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɗeɗe geɗe ɗiɗi ko geɗe ɗiɗi poɗɗe wattede hakkille, ɗe mbitte, ɗe jange, beela ɗe nunɗina en, beela ɗe kisna ɓerɗe men, hono no annabi Ibrahima wadduno e jomiraɗo. Tuma nde annabi Ibrahima wino, "Jomam, mboɗo yiɗi kolla kam holno mbardata sa wari ha gayni, e holno gurtinirta ɗum ɗon ko mbarɗa ko." Allah subhanahu wa ta'ala wimo, "Ibrahima, mbeta gonɗinani?" O wi, "Jomam, mboɗo gonɗini, kono jinmi ko ɓernande deeƴa mi heɓi ndo." Nde tawno so tawi haala ne haale, holko deññata ɓernde yiide haala kane gollore? Ni woni Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Ibrahima ya jaggoya diwe nayi, taƴa daɗe ɗe, nanga ɓalli ɗi kala, mbaɗa e wowru loppa, jagga koyɗe, pawa e kaaƴe tati walla nayi certuɗe. Ngan sanga ko loppuɗa ko, nanga koyɗe e jungo ma jaafoɗon. Ko loppuɗa ko, nanga kala wamre pawa e hayre, nanga koyɗe, nodda diwe ɗe faade maɗa, ma yi joni joni holno gurtiniranmi e holno mbardiranmi, e holno mbardiranmi e caggal mum mi wurtina. Nde baba annabi Ibrahima waɗi ɗum, ngan sanga baba annabi Ibrahima jaggi koye ndiwe ɗe, o noddi njiya sige iwaga, tew iwaga, koyngal iwaga, ƴiyal iwaga henna, renta ha wona ndiwri, ndiwri ndi diwa ara sengo e hoore muɗum ɗo annabi Ibrahima jogi, ɓenna yaha. Ni woni Allah subhanahu wa ta'ala kawisaji ɗi holli baba annabi Ibrahima. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, geɗal ngal jiɗɗen haalde ko hakkunde ñagunde walla dokkal e ñamande. Ɗeɗo geɗe ɗiɗi kala Allah subhanahu wa ta'ala andini en holko woni dokkal e holko woni ñagunde, e holko dokkata e holmo ñamlata. Nde tawno e deftere makko teddunde o haali kanko Allah subhanahu wa ta'ala, holmo ene ñamlami, mi yoɓa ɗum, taw kadi joɓiranmi ɗum ko cowe cowe, ko alda e limde. Sa ñamli kam bus 10, mi yoɓirma 100. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala wonani ko miskineɓe, ɗon ɗo miskineɓe jaɓi Allah, keddiɗo Allah, nde wo suɓino annabaɓe makko kala, ɓe gonno ko miskineɓe, so wona hen e mabɓe gonɗo miskino ha annabagal naate muɗuma, fini subaka werti juuɗe ñaagui gueno, wonti galo, kono kamɓe kay ɓe jibina koye miskinagal, tene ɓe mbewata e jawdi mabɓe, ɓe ɓuuri ɓattade kadi ko miskineɓe, ɓen miskineɓe kadi ɓuuri yawde jabde ɓe, nde tawno joom ngaalu e lamɗo ko bewɗo e kumpitiɗo seeɗa joom gandal, ko ɓe ndendi aduna, ko ɓe ndendi complicité, ko ɓe bonnata aduna, so tawi woni jaɓani konnguɗi gueno. Ɗum saabi gueno wi, e hey mon yimɓe, holmo ene ñamlami ñamande moƴƴere, mi yoɓa ɗum. Ñamande noon ko laara miskineɓe Allah ɓe no ɓe mbayi tampude, e no ɓe mbayi lorade. Aɗa laara leydi jeeri, aɗa laara leydi waalo, aɗa lemmini bankeji ma ha teddi, aɗa mahi kuɓeje ma ha heewi, aɗa ñaama mbelndi, aɗa waala e climatiseur, tene kadi mbiya eɓe kalde ma, ya haalde maɓɓe kadi, ɓe jinma, ɓe poɓɓan ma, won ko nannaki, sabu Cheikh Tidiane Anne, Ceerno Cheikh Tidiane Anne, welede Allah e makko, o wi addi gañgo ko aɗa ñaama e dow heyɗuɓe, a noddani ɓe, ñaama ha kaljita, mbiya ɓe ngare jewten, sa renaki joni joni ɓe piima cabbi. Annene ka joom galo, aɗa ma he wuuro ma huɓere townde, Aɗa fii ɗum étage uji haa njiimtuɗa yimɓe kala. Aɗa naaɗo e werlaaji maɗa. Werla baɗɗo ɓuuɓol hakkunde wuro ma e capital ma. Sa yettima wuro laamorgo maɗa, aɗa jogii galleji jeetati, galleji 10. Tene kadi mbiya ya are ngon wuro, ɓe jaɓɓo ma, ɓe teddin ma, ɓe korma ma ngam jawdi maɗa. Aɗa laara won hen taaro e men ne njani, aɗa laara won hen ɗum men ne donki dañde, aɗa laara won hen leydi men ne kefta, aɗa laara won hen barmiji men ne kippi. Ɓen kay on mbawata nanodirde, on mbawata famodirde, mbawata yiide ko joguiɗa ko. Jiiraɓe koɓe añɓe ma, taw ko an woni gaño mabɓe. Nde tawno ko Allah wima, holmo ene ñamlami ñamande moƴƴere, hami yoɓa ɗum. Ko ɓeɗo Allah wima ya ñamlu. Sa ñamliɓe, sa yiiɗe aduna, ñumboɗa e ɓernde ma, mbiya Allah subhanahu wa taala, jimmi yoɓede koye aduna. Holno woɗeɓe mbaɗata ni, ɓe joɓa e aduna ha timmi. So tawi jiɗɗa ko yoɓede laakara, Allah subhanahu wa taala sa maayi, kalkira ko ñamluɗa ko, momta bakkatuji maɗa, o ɓeydanma ñamande maɗa, jaha aljanna. Nde tawno ko kewɗa jawdi ko foofa, a wawa wurde ko ɓuuri duuɓi 100, an oɗo hen neɗɗo. Caggal muɗum, Allah subhanahu wa taala haali dokkal e Qur'anil Karim. O wi ko lan tanalul birra, lan e lam wona gotum. Kala ɗo lan ari ko harfu diwtuɗo abadan, a wonta he moƴƴere, a heɓata moƴƴere, an on neɗɗo dokkowo ko boni, so wona mbatta rokkude ko moƴƴi. Neɗɗo wima kaari, sabu Allah e nelaɗo mum, neldam téléphone. Ƴeewa téléphone chinois mo ganduɗa écran mum moƴƴani, mo ganduɗa batterie mum moƴƴani, mo ganduɗa ne woni moins cher, walla moƴƴani haydara, taw fewna ko Chine, taw kadi wona téléphone moƴƴo, cooda ɗum, nelda jomum, mbaɗa itti felore, beele jomum ne wiya neldi ɗum e hakkude wuro kala. So yettima jomum, waɗa hen crédit, waɗa hen puce muɗum, waɗa téléchargé, wona gueɗe, wona balɗe tati téléphone salo charge ude, wona balɗe tati écran salo yaade, wona balɗe nayyi écran o ñifa, heddo aɗa wiya kay mi neldi kaari téléphone, taw Allah o moni seedi ko nelduɗamo ko moƴƴani, waɗa ka barke, a yalti e ɓen wiyeteɓe, an kay a tawtoyi ɓen wiyeteɓe lantanalul birra, a heɓata moƴƴere so wona dokka ko moƴƴi, sa wawa rokkude ko moƴƴi, tampos ma ha tiiɗa an oɗo hen neɗɗo. Allah subhanahu wa taala jangini en Qur'anil Karim, kala kaɗa rokka rokku ko moƴƴi, woto ɓorno wutte, njaha e gure, njaha e ziyaruji, njaha e mawludaji, njaha e yangeji, njaha e rendoji, njaha e jumaji kam e jamaji, ha wutte o yiye, ha wutte o teske, ɗacca ha wutte o fura, walla nafki ki seeko, walla tubba seeko, walla wutte o waɗa ella, tuma nde debbo ma pasanno wutte o, wonɗo duɓɓiti hen seeɗa, on saaha o wuppe o paase, miijoɗa ɓurɗo tampude wuro ngo, cowa on wutte nawanamo, a tawtoyi ɓen ɓe Allah subhanahu wa taala wiyata, "Lan tanalul birra", a wonta hen moƴƴere, so wona gartira wutte o, cooda wutte keso, moƴƴina ɗum, dokka oɗon jiyaɗo Allah, ko nden keɓata moƴƴere an oɗo hen neɗɗo. Yimɓe cikkata Allah rewrete ko sabu Allah, Allah waɗirte ko sabu Allah, Allah waɗirtake sabu Allah, Allah rewretake sabu Allah, Allah wiyetake ɓandu Allah. Nde tawno holɗum Allah subhanahu wa taala a waɗat o yomma. So tawi ko mbaɗɗa ko ne moƴƴi, o yomma moƴƴere. So mbaɗɗa ko ne boni, o yomma nden bonande nde mbaɗɗa nde. Ko ɗon gandata sabu Allah ala, sabu Allah ala e darade yeeso Allah. Mbiya Allah sabu Allah, mi juulano kono nannam aljanna. Allah sabu Allah, mi wattano ko moƴƴi kono nannam aljanna. Allah sabu Allah, Allah ɓandu Allah, ɗum ala toon ɗaccen ɗin konnguɗi. Woodi ko gollaade, woodi ko ñamlude, woodi ko rokkude, woodi ko yoɓde, woodi ko yiɗondirde, woodi ko tamondirde, woodi ko nafkondirde. Moƴƴinen keeri hakkunde men, moƴƴinen ngonka hakkunde men, moƴƴinen rendo hakkunde men. Ɗum woni Qur'anil Karim. Kono so en njaggi Qur'anil Karim, en mbaɗe ceɓe ɗemɗe, eɗen mbeltoro ɗum, eɗen mbelnira ɗum, eɗen ñaaƴira ɗum, eɗen paarnoro ɗum, kono tawetaake e ɓalli men, tawetaake e ɓerɗe men, tawetaake e renndo men. Hol e men puntowo Allah, hono no heefereɓe Makka mbaɗatno hanki, mbete hulɓinaaki hannde? So ɓe potte ɓeen gonɗinɓe Allah, ɓe mbiya, "Min ngondi koye moɗon." So ɓe nduttima to seydineji maɓɓe to, ɓe mbiya, "Accu kay min puntat ɓe." Allah subhanahu wa taala wi, "On kodota ko Allah, on puntata Allah, kodorɗon ko koye mon, puntaton ko koye moɗon." Nde tawno Allah ne andi ko wone ɓerɗe mon. Enen ne kadi hannde, Allah ne andi ko wone ɓerɗe men. En mbawa funtude Allah, tuma nde gittuɗa ko boni, dokkuɗa jiyaɗo Allah. A wawa funtude Allah, tuma nde gittuɗa ñamri bondi, dokkuɗa miskino Allah. A wawa funtude Allah, tuma nde mbaɗɗa hunde, mbaɗirɗa yeengo, ha neɗɗo o mantuma e ngoɗo wuro, wi ko an rokki ɗum ɗo henna. Nde tawno Allah ne andi ko wone ɓernde maɗa. Sa waɗiri Allah, Allah tawma hen. Sa waɗiri yeengo, yeengo tawma hen. Allah toñata hay goto. Allah welnata ko hay goto. Allah wi ko keram nani. Son mbaɗi, mi moƴƴana on, mi moƴƴinana on gonka mon aduna e gonka mon laakara. So on moƴƴinani, tampone aduna, jiɗon aduna, loroɗon e aduna, lebtoɗon e aduna, penon e aduna, gujjon e aduna, gaybondiron e aduna, natton hoolondirde e aduna. Son maayi, duttoɗon daroɗon e yeeso jomiraɗo, o ñaawa on, o yurmuma, o nannuma aljanna. Alhamdulillah, o nannuma jeyge, ko kanko de wi keeri makko nani, ndeke ko an woni mo toppitaki ɗin keeri an o, ala hen musidɗo tedduɗo. Ɗum saabi noon, alay sago tinnoɗen e koye men no moƴƴi, mbattodiren haqqillaji e mbadi moƴƴere. Mbattodiren haqqillaji e mbadi moƴƴere. Kala kaɗa rokka, so maaro mum, so tew mum, so gertoɗe mum, so ñebbe mum, so gawri mum, so comci mum, so paɗe mum, so cuɗari mum, so téléphone mum, so keremaji muɗum, rokku ko moƴƴi. Kala kaɗa ñamla, ñamlir sabu Allah no Allah wima, holmo ne ñamla mi ñamande moƴƴere mi yoɓa ɗum. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, tabitɓe e rendoji, ngam ferde laabi ɓamtare, buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, yeyno e kala bangeji, moni kala dogane ɗaɓɓa caafe caafe, ngam caafal yurmede ene mawnina wasale, caafal yurmede ene mawnina basale, caafal yurmede ene mawnina leɗɗe, caafal yurmede ene riwa ñabbuji, caafal yurmede yeyno windere, ɓamta panno salaraji, ko ɗon énergie dañete, ko ɗon ɓamtare dañete, ko ɗon mawnate, ko ɗon ƴiƴam dogata, ko ɗon neɗɗo dañata jam, daña aafiya, buuɗal yurmede, ɓatake bindaɗo ne soomi, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, ñalawma aljuma, moni kala yo laaɓ, yo seno, gila e cegeneji, ha e hunuko, ha e waare maɗa, ha e leeɓi ɓandu maɗa, an fof uura, uranteri kakiniɗi, ɓorda conci ma laaɓɗi, njuuloya juma o moƴƴa moƴƴina, njuula e annabi o, toppirɗa ñagade yafuya e kala saaha, mballa miskineɓe ɓe e kala saaha noddaɓe galle ma, ɓe ngara ɓe ñaman ma. So tawi a ala seeɗa mo joguiɗa o, pecca e ɓen aɗa andi ɗo ɓe tawete, moƴƴa moƴƴina, yo Allah rokku en jam, rokku en ɓural, buuɗal yurmede, ɓatake coomiɗo no somde buuɗal yurmede. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, yo jam ñallo wuuro e ladde.